bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe heeɗiyankoɓe tuude julɓe tedduɓe, en mbino e nder yewtere meɗen tonggode capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi yawtude nde yajanta en daje jaytol meɗen tinni koɗe taarika ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba gaga gultiden yewtere Fatam Lamire nde o dañjuno e taarikiyanke wittiyanke windiyanke gana o hono ceerno men kaw men Yaya Wane. nden yewtere waɗano ko e nder Madina Gounass e nder lewru morse hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati en juillet 1968. ko heewi jangtama e nder nden yewtere Fatam Lamire nde kaw Yaya Wane dañjuno e sunniyanke te suufiyanke ponkal e jaali l'islam e nder Sénégal e nder Afrique e nder windere nde no didirino hono ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba. sikki ala nden yewtere waɗano kay ɗemgal Pulaar walla mbiyen Fulfulde. haadi noon jannguɗen ko firo mayre eno kaw Yaya Wane hoore muɗum firdini e ɗemgal Faraysinkore ete en ngala yewtere nde e ɗemgal Pulaar. nden noon enen en guetoto tan firtade nde e ɗemgal Fulfulde. yama noon kadi no kalden ɗum nane ni eyyi ɗo cikkuɗen eɗen jogui hen yiyande foof gadden hen yiyande men haɗaka jiɗɗen wiide ko ma wonɗo guetiɗen natde e yewtere nde enen foof e famɗude gandal enen kala e wasde en ni wonde hay bayde moƴƴo ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba woynu gandal. hay sinno noon ko ha nane tan boyi laawi nayyi e nden noon bisimilla. namdal ceerno men kaw Yaya Wane. ceerno hoɗi ceerno jangguinoɓe alquran kame ɗemgal arabere hol jangguinoɓe ɗum jaabowol ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba. ceernam garawano ko kawam Cheikh Moussa mbo wuuro Ganguel. ɓe wondi e makko ha dañmi duuɓi 18. caggal mum gumbimi toon paami guijilon to duɗal ceerno Yero Baal. gummitimi toon hitande caggal mum tawi ceerno hoote jowum pewmi to ceerno Hamme Baba Talla. janggumi e on duuɓi 6 nden mi dursi ndesmi ɗon. kawam ketirnoɗo e jangguindemi to Ganguel to o noon e wiyeteno ko Mamoudou Ba. ceerno Hamme Baba ceernam tataɓijo o jooɗino ko Ciloñ. on dumunna kala janggatnomi ko alquran e luga e ilmu yantude e fannuji goɗɗi hono tawhid e nahmu e mani e bayan e usul. wone fuutankoɓe jangatnoɓe wone fuutankoɓe jangatno ko Maruf e Mandib e Asabul Adabi e Asabul Nujum. ɗi fannuji ɗi lintumi ɗo foof eyyi kañumenne mi janggui ɗumen. namdal kono jofnuɗa nde garɗa ɗo eyyi ɗo e Madina Gounass walla jaabowol ceerno Mouhamadou Saydou Ba. nde jofnumi nde ko nden ceerno Hamme Baba rokkimi korɗo Allah. caggal mum garmi gonmi ɗo hoore fonde ɗo mbanmi ɗon duuɓi 2 dañmi ɗon ɓiɗɗo debbo gummimi Fuuta pewmi Kolda e nder Casamance. mbanmi ɗon lebbi 5 e nder galle ceerno Oumar. ndesmi ɗon ɓi ceerno Oumar. caggal mum ndumtomi Madina. nden ndungu silti duttimi Fuuta mbanmi toon lebbi 6 keblanimi arde Madina
mi hoɗa ɗon jaami toon min tan gooto mbalmi toon duuɓi ɗiɗi duttetimi Fuuta addoyde joom suudam ko ceerno Hammeero kunomi wirdu tawi mbiɗo yaara e duuɓi 25 Alhaji Amadou Baro hesɗitanimi wirdu Tijjani o waɗimi kadi muqaddam ɗum koɗo Kolda ɗo wonno jaadumi Alhaji Amadou Baro Madina nde no hooti e joomi ko ndumtomi Kolda ko nden miijo ardemi mi hoɗa ɗo naatanimi waɗi hikka duuɓi 34 eyyi lernan koye hitande 1998 ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba wadduno nde ɗo yewtere e kaw Yaya Wane namdal kaw Yaya Wane mi nani tubakoɓe jiiɗano gonal ma ɗo hennagal ko saabino ɗum ceerno jaabol ceerno Mouhamadou Saydou Ba nden ceerno Ali gonnoɗo kilifa mo hooti e joomum chef de canton ngaji e seeren ɓe wonnoɓe e cercle Kolda ɓe eyyi ɓe ɓurɓe hewde ni e mumen gonno habdiɓam ɓe jaaha ɓe jumoyimi to commandant cercle o ɓe mbi ɗum yo riwam e nokku he namdal holi hinde nde ceerno Ali Jeeno jaabowol ko toroɗo o wonno o dawi ko kay hayɗi omo jiitini e galle cambe halwar o namdal kaw Yaya Wane chef de canton en ɓe ko fulɓe walla ko mandinkoɓe gonno jaabowol ceerno Mouhamadou Saydou Ba ina taweteno e mabɓe fulɓe ina wanno kadi ni tukulor biyetenoɗo Abdoul Diallo ko kanilnajo guinitortonoɗo wonde torodo eyyi bandiraɓe fulɓe heeɗiyankoɓe tunde julɓe tedduɓe lernen ɗon mbiyen ko idini hitande 1990 nde Sénégal heeɓi jeytare muɗum heeɓi indépendance mum leñol wiyoɓe mbimi wimi e wimami ngol walla mbiyen leñol fulɓe ngol feccano kono annama leƴƴi tati ni tukuloren e fulɓe e lawɓe ɗum fof gam usude keewal leñol ngol gam ƴeftude leɗɗi goɗɗi ɗi fawɗumen e dow maggol ha sikke kongol ɓuura ngol hewde ete hewɓe ni ko ɗum jaggi ha ñallungue nde waɗa recensement fof wiyeteno ko tukuloren ko naggam fulɓe ko naggam lawɓe ko naggam ndeysan ɗin duuɓi kala koye kareli wonano waɗi fulɓe fullaɓe lamɗam dariɓe lang ene cippire jamma ñalawma subaka kikiɗe ha jombaɗe bawɗe o walla haade jombaɗe bawɗe o rokkunoɗo ɓen polgu ngu ala guli eno bani meɗen debbo Aissata Tall Sall wowi wiide ni so aɗa sippira e kakowo liɓata ɗum koye ndondi nden recensement général ɓiɓɓe Sénégal waɗama e nder hitande 1998 en 1988 leñol meɗen pecceɗogol no leƴƴi tati ina wiye tukulor en ko naggam fulɓe ko naggam lawɓe ko naggam ngol eyyi ngon leñol rentina watta leñol gotol bajjol biyetegol leñol fulɓe walla leñol halpulaar en nden ƴele tati ɗe dentinama tawa ko en 47,2%. Mana tawa ko en capanɗe nayo e jeeɗiɗo piccal ɗiɗi e nder Sénégal naaɓe temedere fof ko ɓuri capanɗe nayo e jeeɗiɗo e nder Sénégal naaɓe temedere fof ko fulɓe
nden noon sikka ala ko leñol moƴɗen ngol ɓuuri hewde fof e leƴƴi keddiɗi gonɗi e nder Sénégal ɗi no potirno seeɗa tan ni leñol meɗen ngol wona 50% wona feccere ɓiɓɓe Sénégal nawi no jiiɗirino hay professeur Iba Der Thiam tarikiyanke mantaɗo e nder Sénégal mantaɗo e nder Afrique mantaɗo e nder windere nde no jiiɗirino wonɗo windi wi recensement général mbaɗanoɗo e hitande 1987 o eyyi ndene joni waɗi duuɓi 34 eyyi on ɗon recensement général mbaɗanoɗo e hitande 1987 holliri fulɓe mana wiyo wimi e wimami Sénégal ɓe ko 47,2%. capanɗe nayo e jeeɗiɗo piccal ɗiɗaɓ Allah mbiyan capanɗe nayo e jeeɗiɗo eko fawi e nder Sénégal naaɓe temedere fof ene ɓuuri hen famirde walla so en ɓuuri yaññade mbiyen e nder recensement mbaɗanoɗo e nder hitande 1991 wiyanoma tukulor en ɓe ko 1 946 657 mana 14,22%. e nden hitande wiyanoma tukulor en ko million e temedde jeenayi e capanɗe nayi e jeegom ujunere e temedde jeegom e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi innama aade hen mana 14,22%. sappo e nayi piccal nogas ɗiɗi e nder temedere Sénégal naɓe fof e recensement mbaɗanoɗo e nder hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe nayi e jeetati en 1948 wiyanoma tukulor en ɓe ko 2 994 500 mana million ngaji ɗiɗi e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e nayi ujunere e temedde joyyi innama aade hen 19,90%. ana sappo e jeenayo piccal capanɗe jeenayo e nder temedere Sénégal naɓe kala e nder hitande 1960 hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom hitande nde Sénégal jeyti hoore muɗum nde heeɓi indépendance mum nde e wiya tukulere en ɓe ko 3,422,000 mana million ngaji tati e temedde nayi e nogas e ɗiɗi ujunere walla mbiyen 19,60%. sappo e jeenayi piccal 60 e nder temedere kala e recensement mbaɗanoɗo e nder hitande 1976 hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom wiyanoma tukulor en ɓe ko 5,523,990 mana 25,6%. wiyanoma nder ɗo hitande tukulor en ɓe ko million ngaji joyyi e temedde joyyi e nogas tati ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi innama aade hen nogas e joyyi piccal jeegom e nder Sénégal naɓe temedere fof nden Allahu taala jomi nder joom mbaɗe bawɗe o wurni hatanteɓe leñol ngol ha e recensement général mbaɗanoɗo e nder hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati en 1988 nde haade nde wufti alhamdulillahi rabbil alamin ko wiyeteno ko tukulor en ko banggue fulɓe ko banggue lawɓe ko banggue ko itta joña e leƴƴi tati ɗi kala ndendina wiya leñol fulɓe walla leñol haalpularen ngol e wiya koɓe 7,572,510 mana 47,2%. wiya koɓe million ngaji jeeɗiɗi e temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere e temedde joyyi e sappo innama aade hen no capanɗe nayi e jeeɗiɗi piccal ɗiɗi mana wiya e nder temedere Sénégal naɓe fof ko ɓuuri capanɗe nayo e jeeɗiɗo ko haalpularen ko fulɓe Allahu akbar wona enen ni kadi kaali wona enen kaali ɗum saka wiye en guurima wiye en jinggi ala kaalde ɗum o wiyete ko professeur Makhtar Diouf o haali ɗum koye nder deftere makko wiyetede les ethnies et la nation page 26 à 28 mana leƴƴi e genɗi hello nogas jeegom ha yetti hello nogas jeetati jiɗo fof en wawi yurnoyade toon o windi deftere nde kanko professeur Makhtar Diouf
koye nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati en 1988 mana duuɓi sappo caggal recensement général mbaɗnoɗo en 1988 o. nden deftere ene yeeye nder Dakaru to nokku biyeteɗo Néas ende yeeyene kay nder Paris lamorgo leydi Faraysé ko deftere nde kelle temedde ɗiɗi e jeegom mana 206 page nde yeeyete ko 16,80 €, hono 11 172 francs CFA, mana ujunnaji ɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe tati ko fawi. nde tawno ko galle muulirɗo biyeteɗo L'Harmattan gonɗo e nder Paris lamorgo leydi Faraysé muuli deftere nde. kanko professeur Mactar Diouf ne o wi o ƴetti ko haali ɗo ko koye professeur Iba Der Thiam kila fof noon mboko kalɗen ɗo ko walla mboko nantinɗen ɗo henne ko metti yo woytiro e professeur Mactar Diouf kañ professeur Iba Der Thiam. waɗama feere fof noon beele on recensement général ene wasa sarade ene wasa andede ene wasa yajje kono tan eɗen jogui ɗon ɗo professeur Iba Der Thiam settino ɗum hay sino ni kañumne ko ma Allah faabo tan saabu ko ɓoyɗo hillalde leñol fulɓe ngol leñol julfuɓe ngol jaafoɗon. nden noon waɗɗima en nangtade e ɗum mbiyen so en ɓurani ko professeur Mactar Diouf windi wi ko professeur Iba Der Thiam setti ko e so en ɓurani ɗon ne en jasani ɗon kam. nangtoɗen ha wiye ngederes ceren ɗum cakten ɗum ande ko enen ɓuuri hewde nder Sénégal beele kala ko ari eɗen keɓen haqqe men ha timma e ha joni wata goɗen jokka golle inchallahu taala bandiraɓe julɓe heɗiyankoɓe tuude julɓe tedduɓe. namnal ummarade e kaw men Yaya Wantindade e ceerno men ceerno Alhaji Mouhamad Saïd Ba. ceerno holino neɗɗo wonirta muqaddam e jaabowol ceerno Alhaji Mouhamad Saïd Ba mo wiɗo yo allahu taala woni muɗum o ɗo yidan ɗo Cheikh Ahmadou Tidiani radiallahu anhu yamirtuno won e almuɓe muɗum yo dokkir wirdu o subto e nder mabɓe rokkiroɓe wirdu kila jiɗɗo ko ɓen subtanoɓe piileteno lefol muqaddam waɗi hikka noon duuɓi 42 ko gonmi muqaddam. eyyi bandiraɓe heɗiyankoɓe tumde julɓe tedduɓe ciftinen kadi yewtere nde koye nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati waɗano en 1968 tugui nden faade hikka waɗi duuɓi 51 namdal. tukulore nene ngowi wiide e cakadele Allah ina caaya so tawi cukalel jangguinama alquran. holi sirlu comiri ɗon o ceerno jaabowol. so neɗɗo windi deftere ruttima yi neɗɗo goɗɗo ene jogui nden ɗon deftere ene jangguina woɗɓe ko woni e nder mayre ko beele ma mawɗo ene hepto ɗum ma o welto no feewi. ɗum ene addana on windiyanke hormade deftere muɗum nde deftere nde tampani no feewi ko idinde wonata deftere muulande jangetende jangguintende jangguirtende naftortende. kono kadi so on windiyanke yi goɗɗo ina ñiiŋa deftere muɗum nde sikka ala o mettintu hen. eyyi Allah ne ko hono noon tan momtirta bakkatuji men so yi eɗen ɗofto jamireji muɗum ɗe limtatene mumen ko wayno natnude ɓiɓɓe meɗen alquran ko mbeelu karaysiragal kame mawngu e nunɗende e ƴoƴre e ñeeñal Allah. almudo so ɓuriɓe jangirta ɓe e wonde dewo Allah ina selli ko kanko ɓurataɓe horsinede ɓurataɓe hettede ɓurataɓe nananede ɓurataɓe jaɓanede namdal. aɗa wawi limtande en ceerno won eɓe jangittunoɗa ganguel walla e duɗe goɗɗe. wonɓe jangguintunomi ganguel kono tan
ndutti goppi dude alquran jangitoyi e jangirde tubakoɓe hono ko wiyete ko école koye dulal ceerno Yero Baal puɗɗimi janginde alquran e on saaha jaratnomi tan koye duuɓi 16 almuɓe ɓe jangintinomi ɓe koɓe hakkude duuɓi 16 haa ɓe duuɓi 30 eyyi ko hitande tan noon jangginmi ɗon caggal mum mi yiya Ciloñ ɓeyditoyade gandal ceerno ko korsinnoɗo min no feewi ko ɗum ni jeeyi ko o wawnunomi yomi ar mi hoɗa e nder galle makko ko mi wasa wonde e nder galle goɗɗo mbiɗo waya toon no jowitiɗo e joom on ɗon galle ni o renirtunomi kanko ceerno ni kono o renirtuno ɓi ko debbo bajjo ni ndenne de wona hono noon o yeruno e ɓiɓe makko worɓe ɓe o jibini walla ni e baaɗira e makko ɓe yontidiɓam ɓe jangitinomi ɓe kañum en kala won daraja mo dañi fewtude e diine l'islam o eɗen mbawi kay limtude wone mabɓe Alhaji Amadou Oumar Sow to Hoore Ñiiwa ko ceerno mawɗo e ceerno Yero to Guijilon e Alhaji Ibrahima Dat jooɗiɗo Dakaru e Alhaji Abdourahmane Sall to Banaji e ceerno Cheikh to Dumka e ceerno Mamadou Bocar to Kay Heyɗi e ceerno Aliou jangguinowo hande o e nder wuuro Madina Gounass ngo ɓe seren ɓe limtunen ɗo enne kala ko jangguintunoɓe alquran namdal aɗa yiiɗi ɓiɓɓe ma kala mbayno mbaɗa ni ceerno eyyi jinmi wiide ko jangga alquran no mani jaabol ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba ɗum kay mboɗo sikki ko ɗum woni yidde julɗo kala hay anni e hoorema namdal holi miijo ma e ko jangguinte e nder école tubakiri ko jaabowol min woni goƴam tan ko diine l'islam o garmi e aduna o koye saaha mo yimɓe ɓe jeebi l'islam julɓe haqanen ɓe ne limo ngam wonde julɗo haqan noon neɗɗo haɓɓotako e gueɗe aduna ala budde neɗɗo jonco so ina juula walla so ina waɗa gueɗe dewirɗe Allah goɗɗe tawa noon kadi taƴodirani e yimɓeɓe ete ina jokkodiri e mabɓe e gollude ko moƴƴi mi tiiɗaka ko fawti e gueɗe adunayankeje gueɗe politique yankeje eko sifori noon namdal ceerno mata école kam wona hunde moƴƴude wonande julɓeɓe jaabowol ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba welu yo Allah e makko jangde tubakiri ene heewi nafoore e oɗo aduna ko kayre janginta doctoreɓe e ñelɓe hono enseignant en e waaɓe noon e watuɓe noon nde janginine kay haralleɓe ɓe wone mumen ni dañi caɗele caggal nde jangi ha jofni ha gayni kono kori dañde golle wone ɓe ni kadi ɓe dañani ɗo golli wattinɓe ɗannade e leyɗele goɗɗe beele ina dañoya toon no gurdi neɗɗo ardi aduna he toon ko gam jangude beele ina daña golle daña ko ñaami eko soodi comci eko humtiri haajuji bandira e muɗum e sehila e muɗum yantude kadi e haajuji ɓe ngalaɓe ko ardi foof noon o foti ko jangude alquran kame saria l'islam beele omo wawa andude no moƴƴi gueɗal Allah kame jamiroje ɗe neɗɗo o foti yuɓɓinde ɗe tawa selani selmbani won seeɗa kunal noon kal ñukidimi eko janguinte e nder école tubakiri ko
ha tengti noon e ko faati e ndema jaaduka e jamanu kame leyɗele jaɓɗe mbiɗo jogii humpitana kay e ko fewti andude holino yimɓe wuro ngo no potirno yantude e jawɗele mumen no ndiɗirino potata yobde laamu ngu e batte lempo ɗum fof mboɗo wawi hiisade ɗum namdal kareji de kewani e nder wuro ngo ceerno holto ndewɗon ha dañono on fartange jaabol ceerno Alaji Mohammad Seydi Ba yimɓe wuro ngo ɓe ko muñɓe hen saha aɗa yeyni debbo yano gorko on wayanomo tinani woni hen sahaji kadi aɗa yiya gorko ƴagguɗo ñatirde debbo on debbo muña wayanomo tinani gorko oni ɗum ko yeruji ɗiɗi tan kolliroji ko addani kareji ɗi sattude e nder wuro ngo ko eyyi ɗum fof noon saabi ɗum ko dewal Allah mawgal yimɓe wuro ngo ɓe eɓe gandi mujiba gongol mabɓe e nder ngoɗo wuro eɓe gandi oɗon mujiba wona goɗɗum worti dewal Allah e dow ɗoftade jamiroje makko ɗe kanko Mawlana tabaraka wa taala andudeɓe kadi no mbami anje kareji mbaɗa ɗo eyyi ɗum fof ne ene jeeya kadi ko addantaɓe miijade no moƴƴi ko idinde ɓe natata fitina on jiyata e te on nanata mukne kay gueɗe jottoriɗɗe ene mbaɗe e nder wuuro Madina ngo ɗen gueɗe mana rewɓe yeeyoɓe koye mumen walla worɓe yanoɓe e rewɓe e gueɗe goɗɗe jottoriɗɗe lundiɗe lawol l'islam ngol mbaɗata ɗo muk ngal gonal ngal kamdinimi e muɗum no feewi ene hawimi kadi nimmi e hooram nde tawno kadi won e rewɓe wuro ngo sukaɓe ɓe wone mabɓe fotannoɓe wadde hono ɗen gueɗe bonɗe eyyi ɓeɗe koye mumen ɗen gueɗe ene caltiɗi e mumen ene nefnori ɗumen ene luuɓiri ɗumen ene gañi ɗumen ene nefa ɗumen ko nehedi neydi moƴƴiri e jogade ñamtinirɓe waɗi ɗum namdal aɗa jokkodiri ha noon foof ceerno e galleji diine ɗi mana Tiwawon to Alaji Abdoul Aziz Sy jooɗi to Kaolack to Alaji Ibrahima Niass jooɗi to e Dakaru to Alhaji Saydou Nourou Tall jooɗi to aɗa jokkodiri e majji aɗa jokkodiri e mabɓe jaabowol wooti cehilagalam e ɓeɗo seerenɓe tato ala fof nangodiral gongal ɓilingal hakkude mabɓe yam ala eyyi saaha e saaha fof noon mbiɗo yaaha salminoyde ɓe ko noon foti ko ɗon tan haaɗi namdal ceerno holno halwa waɗirte waɗi fof ni ko addanta ɗum waɗede jaabol ceerno Alaji Mohammad Seydi Ba halwa ko julɗo waɗata ɗum gam ñaagade Allah o tan bajjo nde yaafoto ɗum ete newnana ɗum gueɗe mum ñawdana ɗum goƴaji mum baɗowo halwa o noon fota ñamde ko ummi e kulle mana ko wayno tew ko wayno kosam ko wayno nebam ko wayno liɗɗi e kala ko sifori noon natano halwa o foti ñamde tan ko wayno biskit walla ko defira gawri natɗo halwa ene wawi uddade e nder suudu ko ina wona jonte ɗiɗi ene wirde wirduji poɗɗi waɗede ɗi sabu ina waɗi tan wirduji mum keeriɗi namdal
wiyama woni natoɓe halwa ɓe sertoɓe sagoji men kangue so yeehi ha ine jalta halwa mo natanno suudu o ɗum kam holno waytani ceerno holi ko addata ɗum jaabol ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba weeli Allah e makko eyyi addata ɗum tan ko tawata on no waɗiri halwa o ni yaadani e ko l'islam yamiri ko ɗum je ɓe juuma hen no feewi jinneji ne mbaɗa hen profite o cortoto mogguinino to kulɓina ɓe ɓe befte ɓe certa hakkillaji mabɓe ɓe kangue jinneji ɗi mbaɗa ɓe ko beela caggal mum ɗaccita ɓe eyyi bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe heɗiyankoɓe tufde julɓe tedduɓe mataw pawen ɗo kadi feɗendu ha saaha goɗɗo so rewili allahu taala joom baɗe bawde joom gandal kuftidingal o joom windere gartene nde yewtere nde kaw meɗen Yaya Wane dañjuno e ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba gandirade kadi ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba walla ceerno Mamadou Hawli Ba walla ceerno Mouhamadou Siraju Dini Ba yo allahu taala welto gole makko ko almudel moon Alhaji Boubou Sangot macungel Allah tawrete po ɗuhlade o teddinana on e tufde julɓe e nder yewtere moɗon tongode capanɗe jeeɗiɗi e jeetati yo allahu taala joom fodore o hokku hen tawede ñalngu nasade fangu walla mbiyen alkamisa tawa eɗen ɓeydi diine menen gustani tawa eɗen ɓeydi e nder diine menen gustaki saabu no gowɗen wiide ni so mayde ɗacciyete cellal hokki ko nasade hono alkamisa jofde aljuma moƴƴere malade cuɓiɗen gam wadde jewte meɗen ɗe dow welede e ballal Allah bajjo joom baɗe bawɗe joom gandal kuftidingal o wa akhiru da'wana walhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh